bandirabe musibe teddube yebobe ayawo men Piindi TV jamwale mon do gondone gonirdon kala e der dune baba adam he on calminama no fewi en garti e katande jomirado ngam wadando no goden wadde kala subaka so wadando on ko yiti ko e robindo jaindeji ko nonne kadi holko buri joni jono mantanade ko fatidi non jaindeji joni jono non on pami honono bandirabe fof ne wayno eden jeewa e plateau kono tan ko jam inshallah ma on kebo ganda ko Aissatou Ndiaye maw ar e altini so Allahu lamdo jabi kono dum ko en natnat ko yewti ko e jaindeji leydi Senegal holko pindiri ngadorden ko jaindi witende enquête jaindi enquête non ne wayno e odo subaka hande ari tan ko yewti ko e manifestation mo ganduda o wadi no ton to geejiwaye nanen gandi ko nokku mo ganduda o ko nokku Aliou Sall miniraade e momodo leydi ndi dum sabi non gomo witengo arlimi bok fuddi tigi hanki ko yuti ko e manifestation décentralisée mo be ngadiri yubinde e kala nyalawmo wala mbine kala aljuma kambe ngondon gomu non be jubini ton hanki kono tan ne wendum don lataaki hono non no be jidirini sabu kay jaynde wi ko manam ko geejiwaye tan joni jeno ene wayno ufni ngundon gomu witengu arluñu boko ko wona dum ko tonto geejiway hanki ha joni gomu arluñu boko ne wayn tan ha joni ina yaada tan e hendu ko faate banke manifestation e mudum ko ngudi non o mo ganda ko fu malaat mo ganda ko ngundon gomu jaawliti wonde noy waade fo kambe ko be jokkobe tan ko faate banke mobondiral mabbe bitedo Babacar Mbay ngra fondon non holiti wonde o mo hala tigi der jaande witende enquête holiti o mo ganda o ko Frank Timis inde mum tan joni jono tumede ina wada ko faate banke trafic de drogue ina yona tan joni jono kanko mo ganda ko Frank Timis ne wayno kala ko signi noto bangé contrat do ndir leydi men Sénégal ko faté pétrole ité halaba tierra narnen ko faté bangé jaindi witende l'observateur wodo subak hande jaindi groupe futur médiandé kanyum en wayno ari koko yowiti ko e gédé ha joni ko faté bangé gédé oron manifestation ar luñu bok bardo hanki tonto diw tonto diwan bo geejo way ngunon gomu non e wayno hollitama ni ne wayno manifestation won mobudiral gal yonani tigino feewi dum sabi non jaynde windi mbele kay yimbe be durnaaki ngudon gomu jaynde ne wayno arti e coupe d'afrique des nations de football ko faté bangi demi final hakkunde leydi men Senegal e dowla Tunisie ko jango alerte sang waktuji sappo e jeegom jaynde non windi ne wayno ko alerte mo ganduda o ko nyalawmo histoire wonata ngam wonande kay baro teddungal leydi men Senegal mbele kay joni jono ina mbaa fodde e generation 2002 Aliou Cissé non ena wayna tan odo saha ina wonde tigi e Moussa Lla Kewdo sababu non ko yogo e suruji makko kanyum en kam ina jogi sigi sadene to bangi gañande hani e bangi Rafi Thielle kanko Aliou Cissé o mo damini tan walla ne damina mo ganda ko Ismaïla Sarr kanyum tan ma duñ jawo balde Keita fewde e bandu tous bitedo faire jani sasi kanyum tan joni jono woni poison woni tan a poissoné wonande kay barode teddungal leydi men Senegal baro teddungal leydi men Senegal on don sasi non o zoata ko ton to dowla Tunisie narnen jaynde witende les echo jaynde les echo non kanyum ne kadi e hello mudum arwaningo en wayno windi tan koko faate bangi tigi gede gaddudo hen gulali e lukali do der leydi men Senegal woni ko faate bangi gede debati gorkati en o mo ganda non ko Imam Massamba Diop ko ngudi makko ne tawe e der den don jaynde ko holiti wonde so tawi kay Imam Kanté ene wayno jaggama kanko non mo saktu woni mo bayin kala inde tawi ko debbati gorkati en gondo do der leydi Senegal e wiide makko ha joni o holiti yo yimbe pam woni yimbe ganda be ko mantinibe jomen inde mawde wonbe bangi dawrugol e wonbe ni e bangi dine tawi jomen ko debbati gorkati en tuma non so tawi Imam Kanté jaggama tan kanko kam ne wayno ko cak to inde ben don ko faté bangi on don fannu ngam tigi bayinde wala mojjitinde ko ganda ko dum woni gede debati gorgaten no dirtebe lesbien en do der leydi men Senegal Senegal non ene wayno kanyum tan woti ko l'abstention dowla Nigeria kam leydi Arab kanyum en joni jono ngoti ko njaadani hen kalen e wala ngarene jaande witende quotidien le quotidien den jaande kadi kanyum ne jubbi e ko yuti ko e choftal balli hani e manifestation
goddo hanki tonto gejuway on manifestation non woni manifestation gomo witengo arluñu boko aliun sal non ne wayno jaynde wi ko kanko tan joni jono duppa tonto nokku makko ne tawe e pas 5 jaynde witende e hono quotidien le quotidien jaynde arti ko buri ko mantanade e odo subaka hande ko Senegal Tunisie to bangi ciftal balli mbay nya kanyum fay koy forfait o ganda ko mbay jagn kanyum tan ene joga siki sak mberema jou wala jouta e on saha non holitama sorena ektan sadjamane kanyum wonata numero 9 e gal don potital crimpe jata Ismaila Sar kanyum men ma keddo e couloiru di woni tan to bangi excentré gauche kam e droit kalen ko yewiti jaynde witende source a e odo subaka hande e jaynde den kanyumne eno wayno windi e natal mudum garawaningal bien ko fate bangi hono football fugo koyngel ko yewiti koy coupe d'afrique des nations hade non ko ganda ko dum woni bien ngam tigi joni jono wala bien wanje ngam joni jono wanje ko fate bangi den don chile baro teddugal leedi men senegal ina gondi e tiadele ngam tigi danje ni numero 9 dum ko tiagal gañande o mo ganda ko mbay nya ko non ne kadi e rafi o mo ganda o ko mbay jagna amara trawor non e der nenon jande sousa ina souti kongudi mudum holiti wonde senegal joni jono ina furtan je lidde mbadi no fetirta ni to bangi football sab haado do kalten ina wayno equipe ngendi jo fottani e ekibaji burdi mantinaade sab mo pibe kala ben don ko yimata nangiraabe joni jono ina wayno kanyum men gona ekibaji bantinde der odo coupe d'afrique jaynende ari e ko yewiti ko e mobilisation woni potiral wala mobindiral bangal hanki tonto geejo way ngam gomu ar luñu bok woni tam non le wayno ko lawol dimmol kadi wala lawol gongol mun gono gomu ne wayno hirsinama tonto geejo way sabu kay wasdebe hewde yimbe nortibe ko fate bangi on don manifestation jayne sursa windi e ko yewiti ko e candidat tuure o mo ganda o ko ngam jamde e mairie de Dakar holtam non wonde ko siselo kanyum odo satan na jora misilaji mudum e be me ganda be ko yimbe mudum o holiti wonde be me ganda ko responsable wombe do e Dakar kanyum men ina wayno o wadja ko dumen sabu tan hay tawi parti makko APR jagornani mo kanko kam hadata mawtigi ya ngam joni jono ngam joni jono ne wayno humnude adi be be ganda be ko wurbe do e wuro lamborgo hono Dakar jaynde 24h chrono kanyumne ari ko yewti ko e gede burde mantinaade o do subaka hande woni to bangi ciftal balli ha tengti e potital leedi men Senegal kanyum e dowla Tunisie on don hono demi final kando wadde jango alerte woni tam non wonde o do saha Aliou Cissé ina lombi e der ko ganda ko dum woni hono biyoje de pewani ko non kadi gedde ganda de ko takugol umrade e jaynde woni mediaji leedi men Senegal kon dum fofe wadde non hatta Aliou Cissé ina wada gedal mantiningal do e der leedi men Senegal holitam non ne wayno ko lawol wala mbien ko gedal mantiningal ngal woni o wadde o do saha kono tan ha joni hadani kam yimbe wala jande di ina mbinda hen gedde ganda de ne wayno belani wala jograni tigi e yodande o ganda ko Aliou Cissé kan 2019 Aliou Cissé ina wayno kanyum tan joni jono o wadi qualifier kip ngendiju leedi men Senegal e on don Senegal Tunisie sorena ki tan sadje mane kanyum joni jono jogori wonde attaque woni tan numero 9 e ngal don potital dum wade non holitam wonde ko leydi Senegal ina domdi o do coupe mo ganduda o kay ina futi arde do e der leydi men Senegal ngudiren jaynde estade ni ganduda heruri ko yuti ko e football to bangi non kayre kadi ende arti ko yuti ko e on don coupe d'Afrique des nations de football gondo yade o sa Senegal non e Tunisie ko jango alerte samaktuji sappo e jeegom holitam non wonde ko jaynde ndi windi ko yo barodde kay joni jono yo dillin ko yuti ko e Senegal ngam on don deuxième finale mobe kaniade e potel mabbe jango dubi sappo e jeedidi tiagal Mali 2002 ene wayne Aliou Cissé kay o do saha nana tan yilo joni jono helde wala fusde ko fate bangi on don malédiction woni tan hadinde wonde hakkunde équipe leedi men Senegal e dowlaaji RBB Tunisie ne wayno o saha tan ene fetti fodde match ji jeetati tawi kay kambe dowla Tunisie be mbassani hen hay match goto Ferdinand Koli gonnore capitaine brote dunga leedi men Senegal itan winaji sappo e jeegom o liti wonde tan leedi Senegal joni jono ene badi
wadde fandare mudum mantinide ngam yewtude on don final mbayinya kanyum tan fay ko e forfait o mo ganda non ko mbay jagn ko ustino feewi sababunde rafi cellal matchaji joyi tawi ko yimbadiji di njidani dum woni ko jaynde windi dum don non sabi dum koto bangi joni jono gañande ko non ne kadi e gedde ganda de ko gedde tawti o do kip ngendiju leydi men senegal jande stade jitani transfert mo ganda o ko antoine griezmann fere to Barça Atletico non do saha manam ina jogi ngojaji walla mbiyen ina jogi tigi woni metere no feewi fewde e ko yuti on don transfert biddo France najo ina wayna ko dum do uddi jaindeji leydi men Senegal e odo Ased hande kon non ko adi keden ngudda halaba cer en garatan ko faati e bangi ko yuti ha joni hono gede rendo jon non en guddira jaindel les echo eden gandi jaindel les echo non windi e page mudum kanyum ne jeegom woni ko faati bangi gede dendade non ko huni ne gandande teskama tigi tonto nokku bitedo hono talimam jara ne way non ko gonnodo tigi hono militaire do ne leedi men Senegal kanyum tan ene wayno habi e neddo mo ganda o ko neddo mo hakkili mudum heewani tagal debbe kabinde non ko den tan o yetti kido mo jogno labi manam o yuwi on don labi eredu ne way non ko don tan on don serie e fitandu mudum dum don non ne wayno ko gedde gandade ina teska ha hande e der leedi men Senegal tay ko gedde kantouride no feewi kadi ha tengti e wodo neddo mo ganda hakkili mudum heewani e wodo neddo non mo ganda kanyum ne ko jom hakkili holno wadirta galdo gidal kon non kadi woni ko jaynde artino feewi e hello mudum jeegom ko hunde gandande wadi ha gasi non kanko on don gonnodo militaire o jetti hore makko wala mbi hen o yabbi koode makko tan o yi ha ton to police ngam andindebe holko wadi ko o wadi gidal kantouride gal kon non kadi kanko wadi on don o wulani o saha non amono e juude lawol ina wayna ko dum do woni ko uddi hono yewtere meden wala robinu jaindeji men e odo subak hande en jetti en jarni Samba Diop ekip mudum to bangue kameraji di ko non kadi jettirten hettiyankobe meden wala ne yebiyankobe meden ayaw Piindi TV no gaduri wadde kala subaka so yebde men to bangue chaîne meden eden bitan bandirabe yobe nat be mbada abonné kadi be mbaw kadi hebde ko yuti koy robinu mabbe e jewte godde e kala saha Allah jaramon jarama ha altini sallahu alaihi wa sallam do jabi.